bisimillahi rahmani rahimi. bandiraɓe yiɓiyankoɓe télémen télépindi tv on calminama moni kala inde mum e mbaadi yettude muɗum. ene arti joddade mon gowɗo joddade e moɗon yewtere mon yewtere men wiyetende Guergal. tawini huccite moɗon gorko mo nindude kajel toɓere ga jangga niwno ngeɓi kono sara ceene welto ƴogoɓe jaɓɓe fof bilti gumbode kono jammal ndindogal wilto gumbe sagarade. Aliou Ablaye Adama Kanté walla mbiya Aliou Ramata Habib Malik notama hawre. yewtere meɗen Guergal hande eɗen bismiɗo koɗo tedduɗo tawi ko goto e hatanteɓe leñol ngol harbiyankoɓe leñol ngol hono Amadou Bayla Ndiaye. Samba Amadou Bayla Ndiaye. Samba Amadou Bayla Ndiaye gorko gawlo dadɗo Ayiba sa jolama nawatamo cuuɗi meɗen Jamweli e nder leydi Mari e nder diwan Nioro. hande kanko woni koɗo men koɗo Guergal haade wutti fondede jullade yataw jomum tawaka. Samba Amadou Ndiaye bisimilla maɗa yewtere ma Télépindi TV, bisimilla ma yewtere maɗa Guergal calmodira e bandiraɓe. ene woodi Aliou Kanté ko addi ko fof eɗen jetta Allah kanko baɗo jamma lutta waɗa subaka satude weela ene welira. jetten kadi jinnaɓe ɗiɗo tedduɓe nene e baba jetten kadi sababu hunde fof ko sababu. min joguiɗo dande hoddundu mbiyetemi ko Samba Amadou Bayla Oumar Dewa Silli ceerno e Yaguba ceerno faɗi faɗema Asta Hamad Daneji. sa yiiɗi kadi mbiya Samba Jeewel Mamman Ndondi Sali Dewa aali Nioro laami julɓe jabelirangaɓe on jooɗi ɗo o e Dakar. gimmorimi noon ko leydi mbiyetedi Guinée Équatorial toon kuppumi biye avion. bisimilla maɗa yewtere men Guergal. bisimilla maɗa leydi Sénégal. mi kuppi biyam avion hunde fof ko sababu addi kam ɗo ko sababu mana jinno jangi juuli wirdi bilti ganda Allah kulɗo Allah. so ceerno noddi Allah notaki ma laaɓani ma laaɓaka malla waɗani wirani janggoyde ha Makka janggoyde ha Égypte ene moƴƴi kono noon ko dañde barke wawata. ceerno Cheikh Thiam ɓi Aliou Thiam tanu Demba Sari waliw ɓi waliw ceerno ɓi ceerno mo hoccani ceerno yagal dow lawol hammadi samɗo dalilu ha tiiɗi ceerno duwtoɗo Allah jaabo wala suudu anda waali bowal ceerno noddi Allah notaki ma laaɓani ma laaɓaka ceerno mo daha muɗum amtani yewtere moɗon Guergal. Samba Amadou Ndiaye bonede ka puɗɗiɗo sofde kono hande eɗen cuuɓi yewtere meɗen Guergal e kala nde joɗɗen ina wodi mo poɗɗen yewtude gurdam muɗum. hande yewtere gurdam Saykou Ɓalawel Dia ko jambaro e nder Pulagu ko jambaro e nder fulɓe joɗinoɗo Nioro. caggal nde calmodirɗa bandiraɓe kalɗa ɗumen sababu garal ma ɗo e leydi Sénégal e Dakar komo ganduɗa kañum woni Cheikh Tidiane Thiam mo ibnu ceerno Aliou Thiam to Wourossogui. e hande yewtere men Guergal jofiɗen ko gurdam Saykou Ɓalawel Dia. so tawi a namdama Saykou Ɓalawel Dia holko mbiyata rendo ngo? ene woodi a namdima kam gorko worɓe a namdima kam gorko cuusɗo a namdima kam gorko baro worɓe a namdima kam silami dine. ɗum noon alay saago tawde a namdima kam Saykou Ɓalawel ɗe mbattane mbaggu worɓe fu wiyete poyi. nan kala wulani kala dabo jiito tate. nan poyi Baylo hoɗantinoɓe ɗo ɓe koɓe yimɓe no gorin ɗe yimɓe nini ɓe gana jinneji ɓe gana malikaji koɓe yimɓe no gorin ɗe yimɓe nini ɓe kawruno koye saha yiɗe pewni ha fewi aduna o bona inɗe ɗe ne kaale leydi wawi ñamde bani adama o tew o ƴeeɗi e mbuu o leydi ron kone bani adama golle
ay ɓural ko ndonu so neɗɗo tawani ɓurde so sa'a yeeyama damargal e bamum sotta so neɗɗo yiiɗi ɓurde bandum en noon a waɗan ko banda en mbawa keɓa ɓurde bande en dimo ma muña ko musidɗa ko mum heddo e o Cheikh ɓalino mo namdiɗami ayi waɗanteno ɗo ko biyeteɗo Sam Mamadou Diala woyteɗo gotel sawa ha ko Subakkan Diari welende Hamad Moussa Tourgoumi lamtoro hamme sawa decce purol wokko ɗale Diagne woode koli moodi si yero jinda tabara ado ari jereɗi Amadou Ali Djelia Alpha Mar Thiatou Bayla Hamad wan ko kanen kol jam foy Cheikh Ɓalel emo wonde laaɓiɗo juuɗe alhamdulillah rabbil alamina ɓe ngari ha wuro no wiye guetema omo wonde guiɗo makko seedi ko Habib makko ni Abdoulaye Hawsa o yi Abdoulaye Hawsa yimo nam o yi holko woni hakkude men Abdoulaye Hawsa woni hakkude men ko hakkude Allah e annabijo mum ko so yiɗi o yi on yiɗi gonɗo hakkude men min mi hokkima ndimal ngam ngummi Cheikh Ɓalel min hoota Fouta camaraga pour jam foy on sa tuba biyeteɗo Arsenal en ari mayel enen nele mabɓe altinere kamɓe Fuutankoɓe ɓe nangodira ɓe mbayri ɓe jaaɓi tawi gawlo goto e jaarejo woni ne jooɗi gawlo o wiyete ko Farba Muttel gawlo jaarejo o wiyete ko Jali Woyo Farba Muttel gawlo e jaarejo wiyete ko Jali Woyo ɓe koɗananno Saykou Oumar Jali Woyo hoɗanno Farba Muttel gawlo woni kaalo nde Saykou Oumar immotoɗo e Fouta kala mana jiɗorno ñeeñ o yaade mum tuggandema e waylu mum hay subal mum hay mabou kala ɗo ɓe jetti goto fof o hokkan ɗum gueɗal mum Saykou Oumar meeɗa helde hinde neɗɗo Saykou ɓalwel koye kono Saykou Oumar yel kono Saykou Oumar he ɓe tawi ɓen no jooɗi gawlo e jaarejo no jooɗi ɓe mbi est ce que Allah koni ko aduna hawni gawlo e jaarejo ɓe gimmuɗo e dow koye amen minen hannde ɗo min goni ɗo hay hunde hawata amin miɗen gonde Amadou Tawi ko on laamu julɓe miɗen gonde mana diɗono Cheikh Ɓalel ko jajawo jamala hulata fenata yunata fofata yarata caggal onon so mbi min ene hawni ɓe mbiya somin mbi on ene hawni ko ene hawni sibi min nani Cheikh Ɓalel o huuli mayde o suusi gacce o wi kanko mo hoota Fouta o yiɗata e tubakoɓe o hokkindimama wonko biyeteɗo Abdoulaye Hawsa jaarejo e gawlo mbiɗo wawata wonde gonga o kay so hooti kono boni nde wonno ko jaɓat Jali Woyo ƴetti hodde muɗum Farba Muttel gawlo rewe makko ɓe jaɓani galle Cheikh Ɓalel ɓe jetti ñeɗen kanko Jali Woyo hoɗi ko meeɗani hoɗede kanko Farba Muttel gawlo haali ko meeɗani haalede nangi mana jiɗono alhamdulillah rabbil alamin Cheikh Ɓalel ɓe manti o foofi ɗon foofango manggo ɓe mbimo sa foofani poyi hannde a foofani ka jeeya sibi min nani a huuli mayde a suusi gacce a rokki ndimango ma biyeteɗo Abdoulaye Hawsa an mbiɗa yiidata e tubakoɓe aɗa hoota Fouta sa hooti Fouta ko kalnotaɗe ɓiɓɓe sohnaɓe o wi ɓe gacce haala ɓe mbi min gaccata haala opéra ɓe keddi ɓe koɗa ɓe manta yeeya hunde juuti o wi gore joni mi felti haɓɓede siko altinere mayel kono noon ndimangu caaji ngu gueɗe joyyi e ngu immori funnangue wuuro e ngu natiri hirnangue wuuro jomum ne waɗi disa jafunayi hoore ene waɗi botuji banggue fof ni wawi guuri wal poɗe wal o wiyete ko Bocar Hawa ko ceɗɗo dirnajo yettete ko sumare o jeeya ko awoyni somi heeɓi ngu ndimangu tan mbiɗa haɓoye il faut heɓa ndimangu ɗon ndimangu andude Bocar Hawa ngu o yiye kalni lamɗo julɓe mi felliti haɓoyde kono koye dow condition ndimangu ngu dokkumi awa Abdoulaye Hawsa ngu ndimangu koye fandi heɓtaki joni noon ndimangu ngu jimmi haɓirede mi yii ndimangu nani caaji ngu gueɗe joyi e ngu sunna ha ngu suusi leydi jomum waɗi disi jafunayi hoore waɗi botuji ngu ndimangu jimmi haɓirede o wiyete ko Bocar Hawa ɓe kalani lamɗo julɓe laaɓ julɓe jeehi hen dartoye puccu kala to jiiɗon jomum mbiya yo ar ɓe soide ndimangu kala ko wi kala ko jeeɗum soodon miske ɗon
non nadini kam geeli ɗi wonne samariyam ɓi pullo ala jam fo ɓerde ala joote jawdi juɗitaki bato herse albarka ñande ceelede ata muulede jom biteedi mana ndiɗorɗo alhamdulillah rabbil alamina daral albarka mana ndiɗo ɗon mbiyeteede yiɗande albarka mana ndiɗo ceerduɗo kam mbuɗu kaɗam galle bammu albarka mulodi banko tati o pullo jaɗo abou mamadou abou ceygel ko pullo jolof naajo albarka mbiteede jolof ñande debbayi jolof ɓe jeehi dartoyde ndimangu ɓe ngari ɓe tawi mana ndiɗo bantingeje guesetema ɗo kanko joom ndimangu o ɓe taw ko bocar haw ɓe calminima haadi saɗi haadi ɓe mbima an woni bocar haw o yummi ɓe mbi lamɗo juɗɗiɗo ya yeeyi ɗum ndimangu mangu o wi so jeehi mbi on lamɗo juɗɗi so wona baɗɗo sappo heɓata ndimangu ɓe ngari ɓe kalani lamɗo juɗɗo baɗɗo sappo worɓe baɗɗo ɓe yimɓe sappo so wona borɗo sagataɓe sappo ala sona baɗɗo bani adama en maccuɓe sappo on saaha puccu sotte ko maccuɓe sona baɗɗo sappo baɗɗo maccuɓe sappo heɓata ndimangu wawa heɓ ndimangu ɓe ngari ɓe kalnimo kanko laaɓi juuɗe o so jeehi mbi o ya ñoore laamigo julɓe miɗen joguino toon galo goto wiyete ko baboli bo ko dañƴo ala fof ko ala aduna o walli mana ndiɗo laamɗo julɓe Saydou Coumara walli ɗumen kolluji mumen heewi o wi jeehe ñoore laamigo julɓe to babu woli bo o hokka on mana ndiɗorno worɓe sappo e solleji sappo garon dokkom ndimangu heeɓe ndimangu heeɓe ɓe jeeyi ɓe gattoyi toon mana dow boobi 5 solimaji 5 e wondude solleji sappo ɓe gari ɓe dokkimo ndimangu haɓɓita ɓe nawni lamɗo julɓe wi jeehoy dokkoye Sékou Ɓalel ndimangu ngu wino ngu ari ndimangu ngu nde ngu faandi galle Sékou Ɓalel ngu waɗi ɗon kulle kawniɗe ngu luuki ngu tappi koye ngal leydi ngu yane asade leydi ndi ngu fewi becce ɗe ndimangu caahi ngu pitlingu tous ngu wolde oyi gonga oyi Allah tagui ballal ngu ndimangu jimmi guine koto realto guiwuto worɓe ɓe jippinomi toon ɓe Hamay Morba consulat on jippinomi toon jatigui Soro Mandi miñum no wiya Hammadi mi tawi toon ɓi jawanɗoma ala jam fo ɓerde ala joote jawdi joƴƴitaki batta herse man gara hoore garo daki dongal kanko waɗi tiiɗi noddi gawlo mana jiɗɗo noon nayi ɗum galle mum wonɗo haandi guuɗa ɗo fof walla haaɗi Allah haani ɗum fof en calminiɓe kamɓe on wiyete Amadou Waygalo e soya dara maire en calminiɓe kamɓe fof en calmini jurmaɓe so tawi haali haala Guinée Cotriar en calminat ɗo Sékou Mamoudou Lawel hono afo hebbiyami ko chef de protocole Guinée Cotriar ɗo e Sénégal ganduɗa kañum woni ittimi yarude koyɗe e soodi oto forɗo totimi en mbimo Seydi Dia ɗo ndimangu naati galle o nde ko faadi galle o ngu addi kayisaji holɗiɗi kayisaji beñu ganna Sambo yoɗe Yacine doga jeyngol suuji jawantaki on wiyete Oumar Gueye on kadi ko conseiller Sénégal Guinée Cotrial jooɗi ani fof kaale hen on continue yewtere mana ndiɗon fay ndimangu ngu soodama ngu fandima galle Sékou Ɓalel ndimangu sooda ngu faandi galle Sékou Ɓalel ngo soyni dimaɗi diine ɗi tan ngu fitilini ngu looki ngu tappi koyngal leydi ngu yani astade o gonga o Allah tagani kam ballal fini weeti subako haɓɓi ndimangu hangu ɗali tati woterde suuɗo hakkude ɗo soka mata mbuɗi jeeɗiɗi o weeɗi ɗum koyngal tan ngu weeɗi mo wirngu o dara baylo sakke safimo jooɗe e gueƴorgal Mama Labbo o ñoƴƴi ngu jamdi ngu soppini ngu wayno domboru feƴƴeru guerte noppi ɗi nande kollolla waalo o sarkiti ngu dolla ko waɗi fandugo caggal ngal jura o ari wuuro no wiye yuuri o pellini hankkadi haɓoyede walla omo haɓoye o dañi kay dese ɗum baylo fuujore ko jakka kongol nde ndimangu ngu ari nde o welti kanko Sékou Ɓalel o wi minne lamɗo juule mbiɗa wallidema ɓiɓɓe nayo jowreɓe pawgani minne mbiɗa wallidema ɗumen coggu puccu ngu on wallide on wadde ballal makko joggu pucce eyyi coggu pucce kanko ne lamɗo juule sowadini puccu kono kanko mo walliti on ɓiɓɓe nayo jowre en ballal puccu ngu o nangoy ɓi jowro woytele ɓi jowro walila ɓi jowro nega bugu ɓi jowro fara bugu ɓen ɓiɓɓe nayo jowre en o haɓɓi ɗumen ha tiiɗi guertogal ɗi mbake goofani omo heftoya ɓiɓɓe jowuraɓe o wallita ɗumen coggu pucce eyyi o addani lamɗo juule o anni ballude coggu puccu ngu guila puccu ngu suwara walla ko puccu ngu ari de o naate gure o nangoy ɓen worɓe nayi o addi holɗen gure woytele walila nega bugu fara bugu o haɓɓi tiɗo addi o walliti mana lamɗo julɓe nden woni noon fini subako dañi haɓɓi ndimangu hankkadi o
yaaɓani manan didor ɗon mayil o ari ɗon guro no wiye yuuri o tawi ɗon laamiɗo wuro ngo manan dirdo wiyete ko lamba gille o laamɗo kañum laami wuro ngo o salmini on salmitimo o ɓinguelam o wi nam o wi wallam eɓe juggal ɗo kaɓɓo puccu ngu on jali ha tan wi ɓinguelam so neɗɗo haari wata yirɗo so neɗɗo ne haari wata yirɗo haari ɓe tintodirani wonno jamuɗe cuuɗɗi kuccodirani min gorkam mawɗo komi laamɗo ala fof ko mbiyata kam so yona min asama pengal wona babada suu wona babada koppor ko baba immo aslanimi leydi mbiɗa asama pengal ɓinguelam sa wawi patta yaaɓe guese guerte so gari mballuma pengal eyi walla sa heppi mballa hoore ma kono wona min kay ɗon ɗo yuuri ɗo ɗo yuuri ɗo haala ka metti mo salmini o diwa tella ndimangu o tappi mo gadare hoore o itti gada makko haɓɓe koyngal o haɓɓi gada kay koyngal ndimangu o laati pengal ñedele ndimangu dañi pengal nangue alle gue hiiri o haɓɓiti ndimangu o hoote laaha o tuusimo ɓe gari damar galle o wi ɓinguelam o wi nanguel re hiiride o wi sogi nangue mutimi mudde hen o wi miijo junde aduna o wi mimi hawratade aduna bonnata mi woni Cheikh Ɓalil gorko Diadiaw Jamala mi hawratade aduna bonnata janggo subaka altinere mayel keɗɗa ko mana dirno koɓe kaalata sa nani e mbiya Cheikh Ɓalil ganda ko mino mi hawratade aduna bonnata wolde nde ko ñalawma altine foti wadde gonga o naati e tubakoɓe o sammini capanɗe jeegom capitaine colonel ɓi tubako goto yeeƴi film kuran jamde ɓaɗeri ñande altinde ñande altine o yurni o tawi titigi ɗeɗi belta o nangui titigi makko o natini reedu makko o haɓɓi en disa ha tiiɗi bonnani mo itta pitade tubakoɓe salli fana e ala sara ƴiƴam heewe makko o saame ndimangu ngu heefere ɓe jogui mbiyo nanggumo ndimangu ngu sali heefere ɓe keɓamo ngu dogde makko haɗa wiyete folon kiito kara hara ko ɗo no deeli kama kunna leydi ñaami indi mon heddi yaltani hen Seydi Kanté waɗana yewta foddimoƴo ɓuuri e on saaha so ɓiɓɓe woɓɓe ɗen jaltano e dagoɗe galeji baba wiyete ko yalla dandu gacce kono wona yalla dande mayde woɗo moni felliti mayde e wolde woƴa hay hutti muɗum seyki woni gonga kanko Seykou Ɓalwel nde caggal nde tinnomo mo haɓire mo sippire hoccire e tubakoɓe e nde o gati mo heɓa ndimangu ngu e laamide julɓe waɗi feere ha addunimo ndimangu ngu woni gonga o felliti o yi holko wonno sababu wolde nde sababu wolde nde ko hakkude tubakoɓe enen Fuutankoɓe ko affaire jihadi enen ken felloɓe jihadi tubakoɓe gari ene pelle leydi ndi ne kefta leydi ndi laamo e mbiɗen loppete enen e jaɓani ɗum woni mbadduɗen mabɓe eyyi so neɗɗo wiine tetta ko jeyɗa wajibu on kaɓat ha folma tetta kono kay wajibu kay on kaɓan eyyi ko ni woni wolde nde wonno so baba maayi goto foof namdoto gueɗal muɗum eyo kono dunowo baba o goto wonata ɗon baba guila e gurdam kanko Seykou Ɓalwel wonno fanade makko ko wasnode ñoofade tubakoɓe goto yarde hefta leydi ndi wallahi taw ko dow niwoye ni janggo so tawa fodde mabɓe wasa yaltude ni tan ɗum addinimo sabade o faami holɗo leeli o leeli ko wiyete karharo koydere wolde o heddi walla nde o fella nde mbimami tubakoɓe nde pellimo o yurni o tawi titigi makko ɗi ne belta o nangui titigi o natini reesu makko haɓɓe disi makko ha tiiɗi omo muñiri noon musalla omo haɓa e tubakoɓe hade fittade makko iwde nangue woni noon hankkadi fittade ndu iwi o saaɓe puccu ngu o maayi puccu ngu noon sadi tubakoɓe keɓamo ngu dogde makko noon ha ladde wotere toon wiye karhara woni koye diwan ñooro woni wiye folo kiita ɗo no deeli ɗon ndimangu weddima ɗon uba kanko Seykou Ɓalwel kanko Seykou Ɓalwel nden wolde kanko goto haɓata no walla en jogui woɓɓe o renno omo jogui ɓe rendi andi joni saɗa yaata no wodde gonɗo hoore e général andi joni so laaɓe jaari wode gona commandant honno nden wolde kanko wonno commandant nde ɗon wolde heddiɓe fof ɗofti ɓewo eyyi ne waɗa kadi ɓurde taw kañum woni ɓurata wawde gollude hen andi ɓurɗo wadde fof ɓuura haalede télémétre TV yewtere meɗon yewtere gueɗal e hande dañƴen koɗo mo ganduɗa kañum woni Samba Amadou Ndiaye to Diaweli e Nioro Mali hande kanko woni koɗo meɗen yewtere meɗen gueɗal nde tawno mawon mbi kam yewtere gueɗal wayli sawru mbaggu daɗi haɗo leydi meɗen Mali e ɗum saabi en calminat ɗum mawɗo galle o hono Abou Samba Diop gorko cuballo Dad Ayiba e joom suudu makko mo ganduɗa kañum woni Rougui Babel e Dieynaba en calmini no fewi premier question assemblée nationale Daouda Moussa Dia gonɗo sababu o kañum woni sababu foof en calminimo yo Allah sellin doole wuuro no fewi joni caggal nde naɗa e Seykou Ɓalwel a wayli leɓol maggu holngol leɓol
wiyete jaru buubu arɗo gal kuntu murori gal gorko ñamata gacce gal siro modi buuɓe kokoro modi buubu jaru Cheikh Amadou ala sara mana dido alhamdulillah boni ala sara kala ma bon ay Aliou naam so moƴƴi bonan so moƴƴani bonan moƴƴa bona ɓuuri wasde moƴƴude ala sara alhamdulillah boni ala sara kala ma bon jaru Sidi Modibo Kane suufullahi dande hamdu ko aramani dande hamdu hammadi sewe korɗe musilla taale hammadi yiiɗa ko waali jam jaru Fatou Ousmane Degere on ko pullo gelgoji Fatou Ousmane Degere wiyete kanko wino ñeeñɓe ngari ñaagoɗemi gila mi mayani somi maayi ñaagude ɗo kiɗal ñeeño fof ñaguino ɗum heeli hoddu mum o hokkata kala wurde ha mayata ñagaki dimmo goɗo on to honno gelgoji Fatou Ousmane Degere wiyete kanko wino ñeeño so ari wuro ñaguima Samba ñaguima Demba ko jaati ko muɓeɗa o hokkata kala wurde ha mayata ñagaki dimmo goɗo a ñeeño makko ko ñagora ko Samba ñago Demba Fatou Ousmane Degere eske jaru woyi mo ganduɗa kañum woni Abdourahmani Kane di Baydi Sammalal Kane to ndennori jaru woyimo société kede bani ceewma ñoñi jeddi guittani yawade baylo min ɓuuri an ɓuuri ɓurɗon andi ɓuura ɗon andi sa fondi ko fotani ɓuuri ko tek nan ɗo noddi mana ndiɗo ɗon alhamdulillah rabbil alamin Oumar Dikko toto Guinée Équatoriale Seydi Dikko Mamadou Kane Hamadou Diallo wuroni wiye mana ndiɗo Kolimbe ɗon tawde fulɓe eɓe gonde e mabuɓe maɓɓe Hammadi Kase e Samba Kase so tawi a yewti yewtere Sékou Ɓalwel to Mali hande en joddima yewtere meɗen guergal mi namdakimo e seeɗa e Nioro ma yimɓe yeeɓiyankoɓe guergal mbiyam Aliou Kanté kono mo kufɗa hande o woni kañum woni Samba Amadou Bayla Ndiaye amin jiiɗi woto jotonɗo amin seeɗa e gueɗe Nioro eyyi Nioro de ko toon jibinami to mawni sa namdima kam Nioro a namdima kam to gandu min koddito koye fulɓe rangaɓe min komi gawlo rangaɓe min koddi toon koye toraɓe min koddi koye wayluɓe koddi koye fulɓe torankoɓe jatal naɓen toon hontor naɓen toon burkol naɓen toon a nani de suuma naɓen toon suuma e Belele Bamba gawri fof suuma ɓuuri miɗen gonde ɓen fulɓe toon fulɓe gorgoneji nahɗo amen somi wi miɗe lumtaɓe ɗo joni dañam ɓe kalmi inde dañam ɓe kalani inde mumen ɓe wata bandiraɓe tikkude ɓe waɗanɓe mimɓe ne keewi eyyi ko heewi famata affaire radio walla télé mo haalani fof wata sikku mana jidorno ka jejji ɗum kañum adora ɓen fulɓe min koddi toon sago Allah sago ma Nioro kam koye nder leydi Mali ene anda ko Nioro ko leydi Mali to banggue funnangue Nioro walla hirnangue Nioro holɓe Nioro waddi keerol holɓe Nioro yettodiri Nioro min gondi toon min koddi ko e sara kulleɓe nani de e banggue bamarankoɓe to ɓen keedi amin ko ɓaleri eyi fulɓe sara kulleɓe jawarankoɓe e masalankoɓe ne toon e kawgorankoɓe ne toon eyyi ɓen min koddi toon yewtere meɗen guergal natti woɗɗude hojomaji nde tawno technicien kollen natti hojomaji natti woɗɗude ɗum noon calminoɓe ganduɗa kañum woni musidɗo men Kadia Samba Sy debbo cuballo daɓɓomo raɓɓiɗani haqqille e gonɗo to dowlaji dentuɗi Amérique gartude hannde foftere mum ɗo e Sénégal e yewtere meɗen guergal salminima so tawi a haali nane a wi garɗa ko leydi Sénégal guirlade mo ganduɗa kañum woni ceerno Cheikh mo ceerno Aliou Thiam holno jiiruɗamo Cheikh Tidiane mo ceerno Aliou Thiam tanum Demba Salim non nandirnomi fof ko noon tawri mi tawi mi nani ko moƴƴo mi nani ko gando mi nani ko jurumtoɗo miskineɓe mi nani ko nafowo mi tawi ɗum ɗo no naɗanno ɗum tawi nanirɗuma fof ko noon tawi nan yewtere meɗen yewtere guergal en calmini ɗon mo ganduɗa kañum woni Tahirou Sy ko almudo ko sehil kadi ko guiɗo no fewi e mo ganduɗa kañum woni
musidɗo men no ɗaha li ko wondi makko no fewi joni Samba Amadou holko cikkuɗama mi namda yewtere gueɗe ngal baylo a namnude tan ko gandumi komi haala komi anda ko kadi mi wima mi anda neɗɗo wawa andide hunde fof noon neɗɗo wawa andide kala joni noon eɗen mbayno mi yejjita mana didorno debbo pullo biyeteɗo mana didono Dieynaba Mindou Thiambo o debbo pullo ko ɓi hanki wona ɓi hande ɓi suudu moon wona ɓi cuurel albarka ñande kadi mali bugo heerama kono on debbo pullo so enta ko gorko gawlo mi are galle mum e wiya gorko gawlo ya golloy minen min gollu mi keeɓi ganduɗo fodde ganduɗo ɓural nde wonno ɓural ko ɗon so neɗɗo tawani ɓurde sa ayama yeeyama to galle bamum sowata pullo jaɗo albarka mana gonɗa koye waynade yewtere meɗen gueɗe ngal are siɓɓitade ene woodi holdane mbawɗa waynorade bandiraɓe miɗe waynoro bandiraɓe miɗe salmina dendagal Dakar naaɓe fof miɗe jarno Dakar naaɓe fof wona goɗɗo meɗi arde ɗo e Dakar mi wayɗo duuɓi sappo lawalam garnol gabbimi ɗo ko pullo biyeteɗo Ama Samba ɓi Samba Salama eɓe wiyama Amadou Déme daral fora legal ni Sika Mbawo balɗe sappo e goho mbalmi ɗo o holtini kam holtini gallam o hokkimi kono manandiɗo komi ɗum ñaama manandiɗuno ko e lebbi kew taw mi dawani o paasi o itti biye jaam kooti mi wuura men Ama Samba ɓi Samba Salama mi tawdi ɗum ɗo e fuɗɗo sumanaɓe ha heewi ɗo e daral fora so mbiɗen kaldaɓe ɗo joni ɗum ɗo koko yetti heer min koko yetti mbaynigu yewtere moɗon yewtere men gueɗe ngal hande bismino ko ganduɗa kañum woni Samba Amadou Ndiaye to Jamweli Nioro biyeteɗo Dawda Kane ene ɗo hokko mbawɗa waynodirde e dokka bandiraɓe wasiye e télé men Pidi TV e ganduɗa hande aduna fof ne yeeɓa ɗum mbiɗe duwani on ko gonɗon e mum ko yo Allah naw ɗum yeeso ko golle ɗe gonɗon ɗe eɗe nawri puraku yeeso sanne mbiɗe ñaagui Allah e nelaɗo muɗum yo Allah juutno mana jidorno golle ɗe kadi ko yimɓe moƴƴuɓe kadi golle ɗe no golliri toon ɗen golle ɗe ne peewi sanne oɗon ɓamri pulaku yeeso aduna fof ne yeeɓon yewtere moɗon yewtere men wiyetede gueɗe ngal ariɗo gasanno wayndirde bandiraɓe en yettat Allah jetten équipe technique o foof e kamɓe haraleɓe joguiɓe golle ɗe nde tawno so lingu heeɗi kala o guirta Allah yetta lawƴoɓe kaake so dadɗe beeli keɗama feewi ko kamɓe dartoɓe joguitte camaraji en calminiɓe won foof inde mum yettude muɗum yewtere moon yewtere meɗen wiyetede gueɗe ngal gorko mo ndinnoɗo kajel arno huccide e moɗon hannde sa wondude e sehil mum gawlo kono Samba Amadou Ndiaye to Jamweli Nioro Mali ɗum noon min mbayni moon ha saaha goɗɗo min dokkino adi e nimal goɗɗo